Njaafoɗon, wiya kana minen tawanooɓe le bureau. Min ada konngol seeɗa kal, minen du min kolla hono dagunoowo Mamoudou wiiri ni. Yalla won fuu ko min mbaawi wiide e banngal yardo amin. Wallahi min kay dow ɗiɗi ngonmi suudu baaba, njaafoɗon. Yo mi beltiiɗo, yo mi kulɗo. Ko weli kam dey, saabe suudu baaba fof hawti wi'i ana suɓii ɗo no Ahmed Dicko. Ɗum ka na weli kam. Ko kulmi du, yalla Ahmed Dicko yardoto, jaɓana en. Parce que hannden no ngonɗen ɗo, en fof eɗen anndi to ngonɗen. Wanaa neɗɗo fof suusi daragol hannden, wi'a kam ardoto Tabital Pulaaku, sako na haala Waldeere Fulɓe. Ndelle so ni tawaama Ahmed yardake, jaɓanii en, ko kulanmi caggal majjum, yalla en mbawtan jokkude Ahmed, parce que miɗa anndi Ahmed yo mawnam, miɗa anndi no gollitirta. Miɗa anndi du yo neɗɗo jogiiɗo ciinal. Ɓii Aadama jogiiɗo ciinal, so wanaa siiniiɓe ngon caggal muɗum fof on njaadata. Ndelle min ka ko ndokotoomi dey, caggal ko kaanankoo meɗen kaali ɗum, so ni Ahmed jaɓanii en, jaɓanii Allah, jaɓanii en fof, sana en fof laatoɗen Ahmed wooti. Sana en fof, neɗɗo meɗen fof, ƴuwde jooni faya nde ɗon, tawe yo dariiɗo e wallugol ɗum wonno Tabital Pulaaku. So goonga ana satti sanne, ka sabu Allah tinnoɗen, tinnoɗen faa tabiten hannden o. Tinnoɗen faa tabiten. En ngalaa ɓuri kaanankooɓe jooɗiiɓe ɓe. En ngalaa ɓuri banndiraaɓe rewɓe jooɗiiɓe ɓe. En ngalaa ɓuri sukaaɓe jokolɓe janngooɓe ɗo woni Faransiire jooɗiiɓe ɓe. En ngalaa ɓuri halɓe ɗo ɓe le Burkina Faso. Ndelle Laamɗo wallu en, so tawi Ahmed jaɓanii en, en fof moɗon ndaroɗen mballondiren, de njokken, mballen no watta faa tawi tabiten jonka, inchallah. Min ka ɗo no ɗo ngonmi. Salamu aleykum. Suudu baaba na haani yetteegon. Adugon Ahmed Dicko hannden e yawa dow Tabital Pulaaku. Wo huunde moƴƴunde woni ɗum. Yettoore. Parce que illa ko hawrumi Ahmed Dicko dow laawol duurgol, no suudu baaba, no développement, no Burkina Faso yehirta yeeso, ɗum tan min hawri. Donc, faa hannde, en mboofay, en suɓoken haanuɗo suɓeegon. Amiru Djibo holli, Amiru en na jokki o, minen boobo ɗo, men na jokki o, suudu baaba na jokki o, men na ñaago, Dicko Boubacar holli ɗo. Wala le suudu ɗum tan won jokkugo on, mais sana tawe o weeti fuu, wo manda on fuu, hannde tawe ɗo en fuu en na heedi de makko, fa ƴetten golle ɗen. Ɗum mi faamon ɗum, ɗum kam mi hollata goɗɗo fuu, en fuu en na anndi ɗum. Président ke o leseten ni, gollooɓe en o feere. Donc sana en fuu tawen en gollooɓe, yalla président on heɓa wune e muɗum. Emi barkini on, faa hannde Allah wallu en, Allah waɗ sakroɗe e jam. Et vraiment, félicitations Ahmed Dicko, et Allah yaaru golle maɗa yeeso, inchallah. Merci. Mi yetti on sanne. Wonko Buuba wi'i ɗo jooni. Buuba wi'i dongal ngal, ine halfinaama Ahmed Dicko, ino jalti. O gollon, woɗi golle ɗen a kaɓoton jeyi. Woɗum goonga on ɗon. Mi jaɓi saabe Allah, saabe neɗɗo Allah. Mi roko onon du, mi roko onon du, njokkon Tabital Pulaaku saabe Allah e neɗɗo Allah. Ngolle, golle waɗi ɗum, waɗa suɓaama. Woɗi min tan mi waawa gollude on golle. Sino on natta e mballuɗo bureau fof, bureau yahata faayi. Donc, sena mballon bureau e bureau tabita. Ma Tabital Pulaaku tabita ɗum. Inchallah. Tiyamma Buuba Dicko. A holli woni hoolaare. Enen ko tawɗen enen Fulɓe. Sidi suudu baaba waɗi ma hoolaare. Joni dongal dow ma. A nanngi am saabu Allah e saabu Nulaaɗo Allah. Woni mbiɗo nanngi ɗum saabu Allah e Nulaaɗo. Gollal ngal, on ardina. Wona min tan jeyi gollal ngal. Gollal ɗo, gollal bureau, e gollal suudu baaba fof. Donc, min dokoto, tawaɗo bureau, mo tawaaka, mo fof waɗa anniya, amin ngollida. Saɗɗaani keewi. Mo fof waɗa ko waawi. Mi yiɗi mandat amen on, duuɓi 3. E duuɓi 3 ɗi, ɗo e mandat hattuɗo fuu, daña ko min ngolli, ko suudu baaba jeyi, suudu baaba heɓa, suudu baaba yetta. Faa hannde. Woɗi hannde en keɓi bone amiru en fulɓe fuu tawaama. Ila présidence, amiru fulɓe Boobo, amiru Jibo tawaama, amiru Tongoɓe tawaama, amiru Balbule tawaama, amiru Seba tawaama, amiru Deedugu tawaama. Donc, woɗi muɗum on ɗo. Woɗi faa hannde on njii opérateur économique en. Ɗo woni président Alassane Sénou. Délégation o ngari. Faa ngaddi soutenir. Ɓe mbii huunde weliinde. Ɓe kolli babali. Kanko président kaarɗo ɗum Boobo. Tawam e bureau o. Donc, o bureau, ko bureau konnaaɗo. Woɓɓe kolli bureau o, woɓɓe njokkan, ɓe mballan, ɓe ngaɗa fof ko mbaawi. Heɓa golle ɗe gasa, ɗe mandat bureau amin o. Wayi bureau parti ɗo, on ngollu, ɗe min ngari. Si en ngollaay ɗe fof, bureau waɗataake renouvelé. Bureau on kamen yayri, mbii kamen ngaɗi ko mbaawi, njoppan lunɗe, woɓɓe feere ɓe ngaɗa. Ɗum woni président Sékou Ba e bureau muɗum. Min njaɓi ɗumen hannde faa hannde. Hannde o waɗi discours, discours mo waɗi hannde o, discours dimo. O holli, o ardinaama, o golli ko waawi hannden ka, pour e régime makko, ɗum o régime makko, hannde o régime makko woni. Ko kam o rokoto, goɗɗe feere watte. Ardino équipe keso, kamɓe ngolla, o mballa suudu baaba. Donc mi yetta bureau jalto o, mi jokka faa hannde, ɓe malla min, ɓe ngaɗa min duwaaw, ɓe malla duwaaw, kay ɓe reeni, kay ɓe wune, e golle ɓe ardini min hannde.